Assalamu alaikum wa rahmatullahi min talima bandirabe teddubi yebo be television Al-Mourabitoun min gari adande mon Kumpital dem gal fular taw gardindi ko ni sifori MAMOUDOU SEYDOU BA Mohamed Oussial Ghazouane o jabbi ma xono be ganda ko kikku Al-Mourabitoun haralne be ardibe dum ko tiagal de be kadi finawol tat yol coupe d'Afrique de Nations leydi Mauritanie noddi bandiraɓe Mauritanie naɓe wonɓe toon to leydi Maroc nde jahata e nokkuji dokkirteɗi ɗiɗam beele wallidde ko fate bandiragal hono caggal daya baɗo toon to ndin leydi hono to diwan trasa cukko wani banno toon jillo holliri caɗele kewɗe ko wayno leyɗe kewɗe hannde koko nani tan toon to wuro roso caggal toɓoji ɗi bismillah bandiraɓe sehilaɓe musibɓe teddu yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun facciren Kumpital e ɗemgal pular hono mawlidi Mohamed Oussial Ghazouane o yindiri ɗo to galela morgo o ɓe ɓe ganduɗa ko kippu Al-Mourabitoun haralleɓe mum e staff yadoɓe oɗo henne kippu ɗum noon ko toon to palais présidentiel ɗo henen nouakchot e nder he kamɓe kippu Al-Mourabitoun e diɗɗal ngal ɓe gondi guila e hilifaɓe ardiɓe ɗum e toppitiɓe gueɗe kippu ngu foof kamɓe foof ɓe mbawi yaade toon to mawɗo leydi ndi ɗum noon ko caggal nde ɓe kalifi lawol tataɓiyol ko fate jaaɓi kattirɗe kawgel afrique e hitande ujunnaɗɗe nogas tati kanko mawɗo leydi ndi Mohamed Cheikh Ghazouane o wawi yettude ɓe kamɓe kippu fettiyankoɓeɓe e lappol ngol ɓe gondi guila e haralleɓe ha e ardiɓe e oɗo hen fartange o hirjiniɓe kadi ha joni yoɓe jokku golle nde tawno ɗum ɗo kadi ko fuɗɗoade tan wonko heddi ha heewinana yesso mabɓe ɗum yoɓe daro no fewi beele wawde kadi yawtude e ɗen ɗon henne daawe paaɗe ko wona ɗum ko kadi oɗo saaha maɓe keɓano no hannirni ko abbiti e ɗeɗo henne golle kippu leydi Mauritanie Al-Mourabitoun ɓe kalifima lawol tatiɓiwol ko fate jaaɓi kattirɗe kawgel afrique baɗowel toon to leydi codowir e nder ngal ɗo daawal tataɓiwal ngol ɗo won laabi tati e nder tarih fuku koyɗe leydi mon Mauritanie ko kippu leydi Mauritanie ne tawtere e ɗiɗo henne ngel ɗo kawgel ɗum noon ko caggal nde ɓe kawiɗo henne kippu mo leydi gabon loggi ɗiɗi e loggol gotol so tawi ko loggi kippu Al-Mourabitoun leydi Mauritanie addi ɗum ko biteɗo hamiya tanji e hedde hojomaji capan tati caggal ɗum biteɗo aboubacar camara e hojomaji capan nayyi e ɗiɗi ɗum ɗo foof koye daawal garwanival ngal so tawi ko loggol kippumo leydi gabon ɓen addi ɗum ko biteɗo jijé andok on noon hedde hojomaji capanɗe jeenayyi taw macce ɗe ɓadima gasde ɗum ɗo noon kippu Al-Mourabitoun ɓe kalifima taw koɓe tolno ɗimmijo ɓe jogui toɓɓe sappo woni yesso mabɓe ko congo ɓen ene jogui toɓɓe sappo e ɗiɗi jiftinan ɗeɗo golle mbaɗi ko toon to dingiral pettirgal fof sekhawol boydiya ɗo henne nouakchot ko wona ɗum hono om ganduɗa ko gardiɗo fedde fuku koyɗe leydi meɗen Mauritanie biteɗo ahmed wuli yahya kanko ne kadi caggal kiwdiral ngal o wawi jokkodirde télévision Al-Mourabitoun o wawi hollirde oɗo saaha weltare mawde jogande ko fate ngol ɗo kalifiyogol kadi ngol ɗo wallaabi tati ɗum noon firtihanke tine kippu leydi Mauritanie natti wonde koɗo e guel ɗo henne kawgel heddi tan noon ko tinnare ne waɗa kadi tada golle ɗe wonno jaari no fewi wonto ɓosi e wonto immi ha yettiɗo henne heddi ko noon darde nde ɓe jetta dendagal darodiɓe hen e fettiyankoɓe foof ha joni kadi mbemɓe yoɓe jokku golle walla yo en jokku golle jagorgal jangde towde leydi Mauritanie wondude délégué taw jagorgal délégué toon to gueɗe caggal leydi e ballodiri ɓe jaltini kayit e nder on ɗon henne kayit ɓe nodda bandiraɓe Mauritanie naɓe wonɓe toon to leydi Maroc nde jahata ko ɓuuri yawde e nokkuji taw ko centre uji gudditaɗi tawi ene mbawi rokkirde hen ko fate ƴiƴam wonande yimɓe hatojinɓe ƴiƴam e nder guure kewɗe to leydi Maroc to henne e ɗeɗo jagor ɗiɗi noon noddi bandiraɓe Mauritanie naɓe foof ɗum noon ko yamirore mawɗo leydi ndi Mohamedou Cheikh Ghazouane kala ko abbiti e rendinde peeje ko mbawɗen wallide bandiraɓe Maroc naɓe e oɗo saaha kanko mawɗo leydi ndi Mohamedou Cheikh Ghazouane o wawi wadde ɓataki duwa fade mawɗo leydi Maroc oɗo hene saaha duwanade ɗum e kaɗo hene tiiɗal e nder he ɓataki mo neldi roi Mohamed VI o holliri hen caggal dillere leydi wande toon e nokkuji kewɗi
ege de musde badde ton ha pittali kewdi mbasa hene e nyande aljuma jamma dum do non kanko mawlindi o mon hollira hen njurum e duwa faade el mawdo leedi leedi Maroc e gouvernement mum e besngum mum fof sababun de do cadel gonnaade hande e be gondi e mabbe be duwonobe e de do hen cadele nyaagade Allah yalla rumo ya fo sankibi hen be e barmube hen be de Allah umminata dum ko yacci Allah artir kadi tejre holare tonto a leedi Maroc hono ambassadeur jooni do yene leedi Maroc e der leedi meden Mauritanie kanko ne kadi o wayi holirde tan e be dutta teddugal e mawdo leedi ndi Mohamed Cheikh Ghazouani ciagal non tinnare mudum e bataake duwaw holirde on solidarité en wondi e roi Mohamed VI dum non ko ciagalde temedde chapande yimbe maybe barmube ciagal dillere leedi no kubital al house dum ko goto e palde tonto leedi Maroc kanko ambassadeur o yeno holiri ambassadeur o holiri wonde ne be jette hen laamu leedi Maroc e ardi dum fof ne jette gouvernement leedi Mauritanie e besngum sababu de tinde e rendude mabbe de do hen metere e ngodo miijo kadi be jogi ko faate rendinde balle wala hayso ko addudi jiijam mum rokka wonande hatu jinbe ko hunde mojjere kambe ne be nay golle ndarde holto dum fotata fuddoraade tan so be gandi dum so Allah jabi ma be jew holno dum a fotata a jokkondirede hono parti politique noddirteedo RFD kambe ne be jaltini kayite be duwono hen bandiraabe Maroc naabe ciagal kaado hen jaya mawka barka ton to leedi Maroc ndi ha pittali kewdi mbasa hen dum non ko ciagal de diller leedi sattunde wadi e region gaji kewdi ton to leedi Maroc ha yimbe temedde wal ujunnaaji mbasi en pittalu men e benal duuji mabbe faade kambe parti RFD benal duuji mabbe faabe Mohamed VI roi Mohamed VI e gouvernement leedi Maroc e besnguji a sankoraabe e gaanyibe e bonirabe hen wona dum ko ko noddude kadi o do saha yo Allah artir teere jam ha be dum do kadi yawtirabe e dow jam fedde Mauritanie naare darnin ko faate pinal e jangde kanume nawrude yeso ko wite jelitaare kambe ne kadi be jaltini kayit e ndero don kayre be kollire hen do wuji mabbe e ko wite jale ha joni ko wayno kadi ko hono munyide besngu Maroc naabe dum non ko ciagal diller leedi wande ton nyande aljuma nda yenne de do fedde be kollitan do saha der pataaki mabbe be kollirtan njurum mawdo e mettere tuma de nani o do henne de do diller leedi wande ton kono ko golle Allah o do saha en kuji kewde der diwan Maroc ha pital kewdi mbasa hen yo Allah yurmobe yafobe kambe sankibe hen be barmube be Allah rokku dum en jam Allah tunchana en kadi a musibaji konon ne kadi hono hoddibe leedi Maroc hono leedi Algérie kambe kadi kolliri tan o do saha be udditi kala ko faate jokkondire hakkunde mabbe e leedi Maroc dum non ko bele wawde addude balle kala ko abbiti e kaado hen ngonka gilay kabirde ha yimbe fotobe soxlede so tay woni leedi Maroc ndi en soxli dum e der kayit mo ndin don leedi yaltini galla la morgo ton leedi Algérie be tinkni tan be gudditi ko faate laade diwoje hakkunde leydelde taw laade ne mbawi yaade nawde yimbe kame balle e tay hollirde balligu mabbe faade besngu leedi Maroc ndi e odo saha dillere leedi wande tonto leedi Maroc tuguri jamma aljuma faade aseta ne gime odo saha e saaji jawtuddi faawade lime de be jaltini kono wono ujunere ko fawi ujunere e temettati ko fawi dum ko yimbe maybe hen odo saha non so tay ko gaani be kadi ko hono hodde de don limore dum do non hollir dum ko ayaw habirde tonto leedi Maroc ndi yene be kolleri jaagorgal gede der leedi Maroc say sa fof ina yaltina limore kala ko yewiti odo hen fannu hay sindu ni kadi be kollirino kuji kewdi su gonga mbaawi yettaade dillere nde yettim dum ko nokkuji kewdi kadi ko mawdum en kisi e odo fannu no birena gardinde Kumpital hono wali ciukombo diwan terza dum ko do en der leedi men Mauritanie kanko no wadi no jillu ton to wuro roso dum ko ciagal toboji baddi ton mbele jelitaade kame humpitaade ko faate gonka toboji baddi ton kanko Mohamed Fallou Mohamed Mahmoud holliri tan o do saha
e toboji cakkiti di yene wadi beeli kam e gasde gede kewde e der lede kewde e der wuro ros dum non noddi bandiraabe e laamu ngu e pelle topiti dum andanbe dum fof ne battar hen hakkille kadi yimbe fof mbaa wallondirde o do saha mbele be mbaa diwtu dum dum non nyande alet nyande aljumaade ko waawi jokkondirde e dido hen nokkuji o yillima hen be bandiraabe hodbe ha to lede kilometre ji jeedidi wuro ros ngo famminde be ko abbiti e o do hen sifa so tawi ko délégué gardiɗo ko faate fedde wiitede tawajour leydi meɗen Mauritanie kanko ne kadi mo jokki jillu makko to nder leydi to o wonno ko to diwan Brakna e nder heye ngor ndinguɗo jillo wawi hollirde tan oɗo saaha ko faate darde fedde tawajour wallide bandiraɓe hewɓe to nder leydi to ɗum noon ko caggal nde o waɗi jillu kanko délégué général biyeteɗo Hammoudou Mohamed o wawi hollirde tan oɗo saaha kanko Hul Mohamed to diwan Brakna to holliri ko watte kalis tawi ko laamu ngu wallitata bandiraɓe famarɓe dool tolmima e sappo e tati milliard e kaalis uggi e ɓoyɗo ɗum noon ene nawri fannuji kewɗi to batte gurdam tawi ɓuuri tengtude hen ko wallidde ɓeɓe ganduɗa ko ɓurɓe wonde a famarɓe doole gasniren Kumpital e ɗemgal Pulaar ko faate dongre afrique nde yenne e windere nde mum hono fedde wiitede G20 ko fedde rendinde ko ɓuuri hewde leyɗele alɗuɓe e nder adunaru ndu bange ƴellitare faggudu e nder batu mabɓe ngu ɓe mbaɗi to leydi Inde ɓe kolliri hono fedde gotago leyɗele afrique dañi joɗorde duumide toon hen to fedde G20 ɓe kolliri tan oɗo saaha hono fedde G20 nde ene rendini kono wona abbo e leyɗele nogas tawi ko ɓurɓe yaru to bange faggudu ƴellitidu e nder he gadi jagol leydi Inde o haali kan haala ko tuma nde ɓe gudditata suume mawɗo moɓe mbanno ñande asere nde e alerte to witte new déli e nder he hono ɗeɗo leyɗele noon ɓe kollitano ɗo saaha kamɓe fof ɓe nanodiri e fedde gotako leyɗele afrique yo jeeye taw ko tergal duumingal e nder ndeɗo hen fedde mawde ɗum noon ko sababude qimade fedde gotako leyɗele afrique ko organisation ɗimmo ɓurɗo dolnude to batte leƴƴi ɗi yenne ko noon ti bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun ɗon jomumen Kumpital ɗemgal Pulaar hade min sertude garten e titoɗɗe mawɗo leydi ndi Mohamedou Cheikh Al-Ghazouani ko yindiri ɗo e lappol hono staff kippu Al-Mourabitoun e haralle mum caggal nde ɓe kalifi coupe d'afrique de nation laamu leydi Mauritanie noddi bandiraɓe Mauritanie naaɓe wonɓe to leydi Maroc no jahata e nokkuji centre ji gudditta dure kedi ɗiɗan bandiraɓe to jillu hen so tawi ko ambassade de mabɓe ɓeno fof yetti hen laamu leydi ndi e gardugol mawleydi to diwan tradisa to wuuro rosso hande en jiiri on ngal tukko wali toon caggal jillu ngo waɗi beeli kame nokkuji kewɗi mbaɗi tuɗi toon to wuuro rosso caggal toɓoni gasi alabtere bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe télévision Al-Mourabitoun ɗon jogoni Kumpital ɗemgal Pulaar mi jettimon kadi jetteur en jetti musidɗo Souleymane to réalisation wassalamu aleykum wa rahmatullah.